ɗum ɗo moƴƴi he weltani kay majjani enɗam ma wurtine saha saha jokkodira ko noon enɗam ko noon yimɓe ma jatiri yimɓe so jatirta aussi kumpitirta gasi mais Ibrahima ko kalamami watte hen haqqille min ka hooram Amadou ko hooram Aïcha ko hooram letti ɗum kanko Allah waɗi nani ne woodi kono jinmi ko sa haalde Amadou sibu Allah yo accu Aïcha aduna fof ko haala mabɓe kamɓe ɗiɓɓe haalata te yummakko kala ko huli wadde aduna e bonande jooɗo woy ɗon te yummakko ala hen ko sali pro oppa Aïcha sali fawti hoorema hay si asamane leydi ndin toɓɓoni noon haɗata aɗa andi koy an iɗa andi ko Aïcha yiɗi Amadou gikkolle toon yoɓe yiɗiniɗi ɗum noon gasata lannata yoɓe waɗu koɓe watta kon kono noon haɗata aɗa waɗay de ko so tawi yidde nde e jogol lorde man addanma ko ganduɗa a fadani hen accata yidde nde daña jaam mi innima ta ma pour lorangue heɓata ko hen ɗum noon ala loro min haalanma tigui noon kono noon anda yumum Aïcha ɗum tahe sa andini yumum Aïcha ma won nden to on ɗiɓɓe foof mbimi ya haalde Amadou mbimi boɗomi yaaha wima yo accu Aïcha gonnon e dow jaam gonnon e suturo mon guila goɗɗum tawde mon hen joni mi nanima mi nani haalama sali acca hakke mi nani haalama haɗata kadi noon ko wiɗa kon mi haalda e Amadou kono noon anda goɗɗum tan an iɗa andi min miɗo andi Amadou no andi Aïcha no andi enen fof eɗen andi ɗum a gasita ni aba gasi mi haalda noon e Amadou kono rentade ne moƴƴi hen de inchallah sa wiyama jeegue neni omo nanno hoorema koye dow jeegue an won sehel makko gono ndiyam o bisa hen ndiyam mato wasa sumde min kan ɓayde ko ɗum wiɗa mi daara e feere inchallah mi weltima eyyi a jarama merci beaucoup inchallah e gontomo nane mi aray noon humputo huntare galle mo nani gasi si Allah jaaɓi min ɗum mi anda ko ndu waɗi min ganda ko ndu waɗi mi innima haysi tummonirama Amadou accetama ɗum noon kanko ko pelleti minen ɗo min gueray hoore amen komin naatay ala recul na minen yiɗi koy konko wanda koye ma minen yiɗi ko Aïcha yiɗi Amadou kono noon na Amadou yiɗi Aïcha bano mbaɗɗa jam machallah aɗa selli an ɓuuro mettude heɓde yiide wuuro ngo tan dabdar wallahi mi noddi hami tampi wirjoji ɗi tan wirjoji gon kay aɗa selli jam tan ni similla oɗo ko funeram funere ma ko miñam ko sehilam ko kanko woni honorable député Diariyata Salmo nanata gonɗo assemblée nationale o goto machallah ala assemblée nationale eyyi ko toon o woni ko debbo moƴƴo hande noon ko min addimo ɗo saabu an en ɓoydi te kala haaju mennomi addude ɗo haaju o Allah fewni ɗum a fewni ɗum nde wonno wona hande jaadume ma min noon hande addimi ɗo ko gueɗel gotel kanko bajjo makko goto debbo o yiyano nanani sowona on ala fo ɗo nawani cukalel ngel janggi France janggi Amérique janggi Canada tabarakallah machallah artiri diplôme ngaji mum anani manno wuuri de omon ɗo omo selli ko tokaram min innira rewi vaurien goto tan vaurien ko tuba quoi
ko halpular yere ko Ama Diallo kono ko vaurien o firtani haydara ɗum firti vaurien joni noon minen ko ɗum addi min ɗo min jiiɗi ko balla min oɗo Amadou Diallo vaurien o kala no mbawɗa ha bonna hakkude mabɓe ha bona ko ɗum addi min ɗo jinmi tan ko yoɓe selodir sara wencen mono fo yo ya oppo goɗɗo o anani minen dal ko ɗum addi min ɗo ko ɗum min jiiɗi kala ko mendema en waɗande kam machallah a fawi hen yitere ma anine alhamdulillah hande mi haalanma ka tinani ka anda nden est ce que aɗa andi Ablaye nde yalti ɗo nde Allah yandinoyi ɗum ko galle yummo Aïcha jaari sa galle jaari o yanoye jaari ƴettumo kañum renan ala wona goo imo wima noon hayla min fawi hen yiteram nde ɗo mo mbiyamo wima noon o mawni arsuka kanko weli puccu hayla kadi gueɗam fo ɓeydi kalade goho Aïcha wan yiiɗa kam hande yiiɗa kam janggo yummo Aïcha yiiɗa kam nena so Ablaye yente yendu paaɗi gueɗam bonata te ka anda hen ko kala ɗo ceerno bawɗo woni Aïcha wana jaari sala ɓeɗa dari toon pour dabude min ɓe tampini hoore mabɓe ala koɓe mbawanma so ɓe gandino holitane ɓe mematama wallahi ɓe mematama ɓe tampat oɗo aduna ɓe jaaha ha koyɗe mabɓe kalisal mabɓe gasa kalisal mabɓe gasa koyɗe mabɓe punda paɗe mabɓe taƴa ɓe mbawanama haydara gasi min ɓiɗande ɓeɗe jogui beere fele an sinno neɗɗo no wawanoma haydara tawanno a yejjitama ɓooyi gasi wallahi ronkan ɓe la ilaha illallah joni noon mbiɗa yiɗi balla kam kadi kalda e babam o funtanami Ablaye pour somi ari yidde nadde Ablaye woppami min naata a faami tinno walla men saabu ɗeɗo balɗe ala ɗo mbawmi nadde galle Aïcha en ala caɗele so ari joni yimɓe so kumtima eyyi somin natti eyyi mami alan macci ɗum ala gasi macci ɗum ma fewoy acca wallahi kam moƴƴi pucci ngel kuɗɗoen moƴƴi pucci bisimillah min de la ilaha illallah meeɗe tandam assalamu aleykum e baba galle baba ande seeɗa kumtoɗa e mbedda ayi ɗum woni siko an ɓe apprentede ene bahlisa bagage uji tan ene ɗuminina bagage am woppannomi ha yowe ha haɓɓe mi fuɗɗo arde aɗa andi komi jahowo janggo so Allah jaaɓi ceerno mi salminima seydi ba salmitimama sa min ñaaguima duwa ɗum kesɗitini almudajo ko yakar noon addi min ɗo saabu waɗi sababu mi yetti sababu o Aïcha ɓi nenam moƴƴo malla moƴƴi ko heddi ko no wini tan mi reftat hen seeɗa oɗo ɓiɗɗo gorko ene heɓori bonnude aduna ene bonna aduna ɓiyam mi yiyani funnague mi yiyani hirnague so wona oɗo bajjo debbo kala ko ɓiɗɗo fonno dañde e aduna jinnaɗo mum waɗan ɗum o rewani mi ñamande ngel ɗo koywel ngel ala ittu ala e wattu ceerno so tawi aɗa wawi mi warandemo walla tan ittana kam hakkille Amadou Diallo o harmina ɓiyam mum haata haram haadi ceerno kala ko namdiɗa mi tottuma ala anne jaari warde mi wawa min hay goto faynataka mi aduna ko wawi fof yo waɗ joni dal minen ni min jiiɗa o maayo so Allah kam maayde ɓurti kono kam hay sa hanɗinimo ni ne moƴƴi wona ceerno mi woppe juuɗe ma lejjit ko heddi ko namdiɗami foof noon guila subaka hiiri hayso hoore neɗɗo medda Diallo o yettate Diallo ɗo hoɗi haala mum woodi ko leegal amen woodi hen no nene makko wiyete nene makko yummakko aɗa anno inde yumma min mami addane mami haalane téléphone no yummakko wiyete haade mi lelade hande e leesa mami andu inde yummakko ande inde yumma ƴetto seedere gotel dama muula voriye gajjina ɗum koyna kippa hoɗere bencita haqqille o kanɗuɗam bemdinamo woffiɗde janam ske no wawi won kamin daña jomiraɗo holli en no wawi won alhamdulillah kono noon ina waɗi sadaka
saɗa ko noon ko ni wayata ganda ko mon kattan ɗo emin gattani haala simin jilaɗa ko gertoɗe ɗiɗi gertoɗe ɗiɗi boɗoyal e danayal ɗum kay saɗani ceerno gori e jarlal manam dewal e goral sa yilimat gacca ha ñande jam jofde aljuma cahonde mbaɗon feere haw ara allahu duwal jabam wallahi Allah e jinneji nelimo yo ar yo adda kala seeɗa moƴƴa anani e defanɗe walla cahonde ha moƴƴa mbaɗon feere ha gori hen ara kanko Amadou Diallo e kanko suko debbo o e kanko gorko o e kanko totta toon jarlal ngal e kanko debbo o kanko totta toon goriyal ngal ma won komin mbaɗi hen kam mami hokkumon hunde a yan jinneji neli woodi ko neldi e man ko mbaɗen mon ɗo oɗon gandi on tawano ɗum ɗo wallahi ɗum jinneji kay ɗi gaddi ɗum a ala ni to rewi attan addan jinneji ɗi gaddi ɗum man ko tottumon mbaddon ɗum hen so Allah jaɓi so wonde weleɗo Allah mi wiyanimo fo riye kono hay kumba riye on gonta hay riye hoore mum riye gonta yiide riye alhamdulillah rabbil ɓe mami waɗane ko almude feera waɗande ceerno mum seydi ba gertoɗe noon umma jafar no ɓuuri yawde yawrude joni joni en mbaɗi ɗum joni joni ceerno nimsa alanama hen ma andu no dañi almude e nder almude wallahi Allah ma ando dañi dimo kono so Allah holli kam ɗum ɗo ayyat o koko moƴƴi anda oɗo gaaɗi mawni woni ɗo koko moƴƴi o ƴew ko tottuɗama mbaɗa e jungo makko jehen sadakeji ɗi kala ko wi ko ɗum on ɗo wayi noon de ɗo wayi noon bagage uji nana tan lincite tan ene ɗumine jultoye ɓeɗo keewi koy yimɓe fof jultoye wallahi ino mbaɗɗon tampere mawɗo min ni aɗa andi kam min joni ligguey mo ko satir gonga farimata joni dawat a wonta ɗon clieneɓe ne keewa aɗa yaaha aɗa soodoya bagage aɗa arta hay goto wonata toon wuyɓe ne keewi ko Amadou tan ñalla farimata kam so fini tan ko faye bagage noon wayi ko ɗum tagui joni kay mi jultoyto toon tan kadi jawkal kal mi ƴeewora kal aɗa andi ko Ablaye renanno ɗum Ablaye nana ga te joni wuyɓe nana tan nawa ga en ɗuma mi julde yettima tan ƴeewora jawdi ndi tan kadi mi juulor toon ko julde yettima de kam julde yettima de ade balɗe sappo ɗe an yiyata ko bitik tan bitik tan de wadde mi yahato hoɗa ko noon tan bitik tan de kam bitik tan de kam noon kay bitik tan de baboyam nam minen de mbiɗa yinno jarloɗa kam jaafoɗa saabu hande mi wiyani babam jiminɗomi ko andimi sa duwanimami Allah jaafoto sa huuɗi kam jagga mbiɗa ñagonima kala ko mbannumami ɗo guila subaka hiiri yarlomi juuɗami koyɗam Amadou de mawni joni jarani woyti jarani Amadou jarani woyti Amadou jarani woyti jarani woto woyi mboɗa andi hakkude men ay ɗandi an aɗa jooɗo cikka min waɗa añma kono wallahi min mi añani yimma wallahi añani koɓe mbiyata ko sa yiiɗi ñebbe kay yiɗat ndiyam ñebbe min mi yiɗata yayma mi añma ɗum wawa wonde ha cugago tan de kadi noɓe kewirude ni naggue fettu ɓinguel mum kono añani ɗum mataw ko holno mbanoɗa tan joni noon so tawi a arti ha e koyɗam mawni a wi kam baba yaafumi yarlomi komi juulɗo mi yaafata mi yarloma ɗum noon Amadou mi yaafimama mi yerlimama e ɓernde lamde minde alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fami joni kay ko ɗum tinnuɗa noon e hoorema no feewi a natti wonde cukalel ka mawɗo a nani ko ɗum tan min woni ko mbiyanma gonga de ko ɗum tan kadi somi yeehi bande debbo o mi fawi e jungo ma mi fawi e jungo ma machallah wattu haqqille e makko ganda to yahata ganda ko waɗata a faami ko an woni gorko galle so woodi no wayi ko an wiyete